Hecciti hanki kamɓe kadi. Haray ɓe toranii ɓe du'a. To yo Allah, yo Allah yarnu ɓe, Allah yaafo, Allah malnu ɓe, Allah naada ɓe, Allah yaafo en, ƴettita en, Allah okku en battane maɓɓe, en mala ɓe, Allah naada ɓe aljanna. اللهم آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ملاطفة اليمين، باب ملاطفة اليتيم والبنات وسائر الضعفة والمساكين والتواضع لهم وخفض الجناح لهم. قال الله تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. وقال تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. وقال تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra ko diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, ko kangal watti dambugal 33, 33ɓal. Mbi deftere nden fuɗɗa janngeede. O wi ngal: Baabu mulatafatil yatimi, dambugal fii newanagol alyatimaajo. Mulatafa, lutf, ko neweende, ko waɗugol doy, waɗudugol e miskiino, e alyatimaajo on doy, hara sonkaali, ñaaɗaali, ñanngaali, yennaali, wikkaaki. Wal banaati, e ɓiɓɓe rewɓe ɓen, e huwondira e maɓɓe, huwondiral wondungal e newaare, newanagol alyatimaaɓe ɓen e ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Wa sa'iri ad-da'afati, e denndanangal lo'uɓe ɓen. Da'afa jam'u da'if. Da'if lo'uɗo, si ko buy wi'e ad-da'afatu. Lo'uɓe ɓen fof, wal masakini, e miskinɓe ɓen. No woodi lo'uɓe haranaaɓe miskinɓe. Wano jukkuɓe, jogiiɓe taagu mansenji, woɓɓe hara no mari, imma ɓe ronu, maa ɓe heɓu non si ɓe jukki. Kono si on tigi woni jukkuɗo, woni ko boofoojo, ko fofotooɗo, maa ko o bunɗo, maa ko o ɗokko, maa ko o taƴa koyngaljo maa junngo, haray ngol senngo ɗon o woni lo'uɗo. Newanagol ɓee ɗoo e miskinɓe ɓen, wa tawaadu'u lahum, e jippitanagol ɓe, yankinanagol ɓe. Wa khafdul janahi lahum, cippinangol ɓe balaaje ɗen, hara towntanaaki ɓe. Si ana o tawaadu, haray maana ko ɗum woni khafdul janah. Kono o addi tun fii e tanwiya. Ɓee ɗo, si tawi on tigi o cippitanaaki ɓe, ɓe hulay mo. Ɓe dogay, ɓe potto, miri wona e hakkunde maɓɓe. Ɗum noon, julɓe ɓen no haani hara hiɓe ɓattondiri, hiɓe woowondiri, hiɓe newondirani. Ɗum ko si ɓurɓe ɓen cippitanike ɓuraaɓe ɓen. O addi ɗo aayeeje e maakuuji Nelaaɗo ko tindinta fii ko o janti kon ka fuɗɗoode dambugal ɗo. Wonde no haani neɗɗo on ka o newanoo alyatimaaɓe ɓen. Alyatimaajo ko mo ben mum maayi hara hellifaaka, on wiyete alyatimaajo. Amma si tawi o hellifaama, si ben makko maayi, haray na o alyatimaajo fes. Si woni kadi ben makko maayi, tawi o hellifaaka, yahi noon haa o hellifaama, ɓorde ka o hellifaa ɗon, o yalti hannde kadi e wongol alyatima goy. Si tawi ko biro makko maayi, ben makko no wuuri, on wiyataake alyatimaajo. Haray o alyatimaajo ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no ɗaɓɓiri en yo en moƴƴo e makko. Ko waɗi fayda ittananooɗo mo mone on, bammone makko on maayi. Anndi paykun ko waɗɗa kun ko inna ko, "Haa baaba, ngara mi yeetooɓe." Hay sino ya ɓuri ben makko jogaade doole. Kanko mo sikka aduna on fof ben makko no ɓuri ɗum. Jonno oɗo kanko alaa ko wiigol ko haa tuma ben an ari mi yeetooɓe. O alaa ko bambana mo, alaa ko ittana mo mone. Ko ɗum waɗi Allah no rerɗini en yo en darno o, enen kadi en bamban mo, ittana mo mone. Sinaa ɗum, ko heewi kon tooñeeji yana e makko. Lo'uɗo mo tawata alaa ko sembina ɗum, alaa ko bambana ɗum, fayda ka fokkita o ko e hoore makko yanete. Ko noon tabi'a yimɓe ɓen ko noon wayi. Qala ta'ala, Allah towɗo on o daali, "Wakhfid", jippin, lesɗin, "janahaka", gabitanji ma ɗin, "lil mu'minina", wonande gomɗinɓe ɓen. Maana ɗo ko kinaya, ko ɓarindagol. Way jooni, wa so tawi haray ko wirata si waɗi ni, ni sonti waɗi ni, haray holli townitaare, towni balaje ni. E menen ɗo, uy cippi ɗi gabitanji ma, maana ɗum cippitano gomɗinɓe ɓen, julɓe ɓen. Si tawi hay Nelaaɗo yamirama yo cippitano julɓe ɓen, en luttuɓen kan itti e sikka. Si tawi no hanno townitaade ko oɗo, mo tawata kañum yewtidi e Allah direct, nani hito Allah, teddungal ko ɗo hatti. Naɓama haa ka ɓiɗɗo Adama hay gooto hewtaani, dow ga, ka mala'ul ala dow ga, Sidratil Muntaha. Kono hay oɗo wiyama yo cippito. Allah wi, "Walaw kunta faddan ghalidal qalbi lanfaddu min hawlik." So a woni no ñannguɗo, ñaaɗuɗo, fidduɗo, mettuɗo, fi howniiɗo, townitiiɗo, fof doga no pottitoma. O wi, "Cippintin balbe ma ɗen wonande julɓe ɓen." Ko ɗum waɗi o jaɓuno ɗum le. Hay si ko payku, hara ko jiwunto so kunni, inni, "Nelaaɗo na jogi ɗo haaje moɗon, na fala ɗo e yewtude on ɗo ko wallitoɗon mi." Haa ka o faala o, Nelaaɗo yaaday e makko, heɗoo mo, o yewta haa o gayna. Nelaaɗo kuppata mo ene, "Hee, ɗum ɗon kanima ɗum. Mi gaynata ɗum, annda ko chef de l'État on ni." Tuma o gayni fes o nayi, "Ko ɗum ɗon, awa jooni mi régulay ɗum." A tawa no kanko e mo huuɓi ko nafoto kon miskinɓe fof, fappu mo ɓe fof no ari mo ñaama ɗon, ñaamida e makko. Nawigol, "A naɓane ɓe to, a to he potte toon, ko toon, ɗon ko kamɓe woni toon." Ala. So ari mbatu ngun jooɗike, so ari ko tawi place no woodi, ko ɗon o jooɗoto. Arno tawi hay galle makko ɗen tawi hay gardien ala, kono ka sakkitorde gardien waɗano. Yani ka cippitaare, ko ɗon hatti. Ɗum noon ko janngingol mofte makko ɗe wonde si Allah o yamiri ko yo waɗe. Wa qala ta'ala, na towɗon o wi kadi, "Wasbir", muññintin, "nafsaka", wonki ma kin, muññoda, "ma allazina", wondude e ɓen, "yad'una rabbahum", ɓe no nodda jeyɗo ɓe, hiɓe rewa jeyɗo ɓe on, bil ghadati, bimbi, wal ashiyyi, e kiikiiɗe. Yuriduna, hiɓe muuyi, hiɓe faala, wajhahu, yeeso Allah ngon tun, ko ɓe faala ko Allah tun. Wala ta'adu aynaka anhum, wota gite ma ɗe yawtu ɓen ɗon. Wala ta'adu aynaka anhum, wota gite ma ɗe yawtu ɓen ɗon, ndaaroya woɓɓe goo. Tawa ko waɗirɗa ɗum, turidu zinatal hayati dunya, hiɗa faala cuɗaari ngurndan aduna. Ɓe ɓe Allah soggan ma, addan ma ɗo, Bilali en, Salmanu en, Suhaybu Rumi en, e waɓe no ɓe wayi, tawa ko lowɓe, ɓe mara hay fus, kono non ko ɓe julɓe moƴƴuɓe, ko ɓe hulayɓe Allah, ko ɓe laɓɓinanɓe Allah, ko ɓe rewayɓe Allah fewndo o fewndo, tentini bimbi e kiikiiɗe. Muññude e ɓee ɗo, wonda e ɓee ɗo, ko ɓee ɗo woni immode e jooɗode e maaɗa. Wota yawtu ɓee ɗo, yawtinaaɓe gite, yawitoɗaa ɓe, na noon ɓee ɗo kadi, moodi min na ɓee ɗo, ko ɓee to. Ɓee to si naati ka l'islam, no haray gasi, ya, ɓen, ko ɓen noon woni fof, ɓen woni grand quelqu'un en. Wona koye petit Mamadou Hoy ɗo. Tawa ko wiigol si ɓen ɗon ari, haray si tawi ko jawdi landiɗa, ɓen ɗon ɓe waɗay, si ko relation ji hiɓe mari, si ko ɗum ɗo e ɗum ɗo hiɓe mari. Muññodu e ɓeeɗa. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi kadi fahin, fa amma al yatima, amma al yatimajo on, fala taqhar, wota doolumo, ta hollumo doole. Qahar ko hollugol doole, ta waɗumo baawal, ta waɗumo doole de, ɓay kanko o alaa ka wullito hay hunde, ko mi hakkitiima e Allah. Ha, ngol konngol no yawa kono, ha, ngol golloya ñande goo. Wa amma sa'ila, amma torotoɗo on, miskino arɗo no toro, fala tanhar, wota ñaaɗan mo, ta gufu mo. Songu, hayu, min gayna taw ɗum, hay ñande waɗi ara ɗo, hey, miɗa yiya, hey, foti ɗo, yaar to. Subhanallah. Haray o nano haani. Si a heɓi, okkorama, okkormo. Si tawi a heɓaali, wowlan mo konngol moƴƴol. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i kadi, "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din?" Enen ndaari o mo no fenna diina. Ndaari o, a yi o fennowo ka diina. Fa dhalika, ko on woni, alladhi, on, yadu'ul yatima, himo duña al yatima ɓe. Foŋoɓe, holla ɓe baawal, da'a, yani yaqhar, holla ɓe baawal, jatta leyɗe maɓɓe, ñaama ndondi ko ɓe duwano hendaade ɗo ɓe janɗuɓe, holla ɓe none e tooñe e baawal. Wala yahuddu, e hoore kadi o rerɗinta, o hirjinta, o wakkilta ala ta'amil miskin, ñammingol miskino. O waɗata, o yamirta yo waɗe. Bal so yi no waɗe, haray woni mo sabota. Gaynata ɗum. Emi yangino kamiro, mi jattiro ke koy. Amita miskino. En nani julaaɓe goo no yewta ñande goo. Nandi haqqille ɓe huccimi ɗo ɗon. Goɗɗo no wullito, goɗɗo e maɓɓe no wullito e oya. Nandi jogii siɓɓe buy arɓe baki ɗum ɗon. O andi arɓe baki ɓen kadi no woodi buy e maɓɓe ɓe alaa jikku moƴƴo. A wallay ɓe, bakaaɓe, yoɓanaaɓe ɓe jannga, holtina, ñawnda, tawa ko ɓe woni ndaarde ko ko marɗa ko. Ko ko lutti ko marɗa ko a jonnaali ɓe, kon ko mone ɗum ɓe woni. Ɓe jooɗi ɗo ɗon bakki to ɓen, hakkitande maɓɓe alaa e amen. Wuttanaali min place, ɓe waɗanaali min ɗum ɗo, ɓe naɓaali min, ɓe wattaali min ɗo. Ɗum no woodi e maɓɓe woɓɓe goo. Mo wayno min, he, mi yanngude ɓe, ñande o ñande koɗo, ñande ɗum ɗo, mi gayi. O yayni, gayta, min mi serti, ngal dambugal ɗo, mi fermino ngal few, gooto. Mbeɗa ko mi woni buganto ɓe toon, gooto arata ɗo. Ayi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. On e wiigol, no wakkilo tun, ɗum feƴƴay ɗum kori. Ɗum wawno hara an kadi ko an wawno no ɓen wayno. Ma muraadu no waawi waylitoyaade ɓiɓɓe ma ɓen, tawa ko bakoytooɓe goɗɗo. Kono o, ko aamintingol mo, he yimɓe a gaynantaa ɓe. Tana ngu fuɗɗagol. Fuɗɗo kan a waawi haa ronka. Allahu musta'an. Ɗum ɗo, ɗe aayeeje ɗo o addani en ɗo, fii hollata wonde hara neɗɗo no foti e ɗaatande, e cippitanoo yimɓe ɓen fow tentini ɓe alyatimaaɓe e ɓiɓɓe on tigi rewɓe si mo ne'ude ɓe, kañum e julɓe lo'uɓe ɓen fow. Amma ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o addi o hadis ɗo, hadis Sa'd ibn Abi Waqqas, ko o ɗo watti hadis 260, bi deftere nde fuɗɗa janngeede. Sa'd ibn Abi Waqqas o wi'i, kunna, men wonino, ma'a annabiyyi, meɗen wondi e Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, sittata nafarin, tawi ko men yimɓe njeego. Nafar, ɓe wi'e ko neɗɗo on, élément ɓe. Men élément ɓe njeego, yimɓe njeego. Meɗen wondi Nelaaɗo, meɗen jooɗodi e makko. Fa qala al mushrikuna lin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, shirkooɓe ɓen ɓe inni Nelaaɗo, ɗum ko ko'e ɗen Abu Jahali en, Umayya ibnu Khalafi en, e waaɓe no ɓe wayi koohooɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe ari ɓe wi Nelaaɗo, tigi on menen meɗen faalaa arde ka majlisi maaɗa men jooɗoo, yewtiden, yiideɗen. Kono menen e ɓe men waawataa wonde nokku ngootum. Utrud haula'i, raɗo ɓe, pottinaa ɓe few. La yajtari'una alayna, wota ɓe suusu men. Ta mirin amen iw e maɓɓe. Pottin ɓe, raɗo ɓe. Ijtara'a ko suusugol. Wota ɓe suusu men, si jooɗodii nokku ngootu, ɓe yiidaama, ɓe immodii, ɓe jooɗodii, haray, fayda haray, e mirin alaa hakkunde maɓɓe, kulol alaa hakkunde maɓɓe. Wa kuntu ana, o wi kanko Sa'd ibn Abi Waqqas, o wi mi woni min, wa Ibnu Mas'ud, e Ibnu Mas'ud, wa rajulun, e gorko, min Hudhaylin, e Banu Hudhayl, wa Bilal, e Bilal, wa rajulani, e worɓe goo ɗiɗo, lastu usammihima, mi alaa wo jammutude ɓe, mi alaa wolde innde maɓɓe ɗen. Tawi ko menen ɗon jooɗodi. O wowli fii innde makko nden kanko Sa'd. O wowli Ibnu Mas'ud. O wowli oɗa, o wi tun ko gorko jeyaaɗo e Hudhayl, Hudhali. O jammiti Bilal. Tawi worɓe ɗiɗo ton, kono ɓen non o wowlaali innde maɓɓe ɗen. O wi, "Fa waqa fi nafsi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma sha Allahu an yaqa. Fa haddatha nafsahu." O wi, yani e wonki Nelaaɗo, ko Alla muuyi yo yanu ka wonki makko, o yewti wonki makkin, o ani o miiji, o eɓɓi. Ha, ene ɓee ɗoo si, vraiment, si ɓee ɗoo naati Abu Jahali en. Hannde oo ɗoo Makka fof e tatteeri mum ko o fewjata. So o wii fof yo wanni, ko ɗon. So o wii rawni fof inay pen. So o wii ɓawli fof wiyay kir. Oo ɗoo, so o naati e ka diina, no haray hannde kadi sonjaal ɗan ni. So o inni, "He, ɓen non terte ɓe nani." Haray ɓutti. So e min dow ɓen ɗon, min ɓen nami contre maɓɓe. Haray goɗɗo suusa yaltintinde wongol contre ɓe hannde kan. E calcul neɗɗo bano no calculirta non, yani laamiiɗo on, jon jawdi ndin, koohoojo tedduɗo accanaaɗo on, ɓee ɗoo ka ɓe ooñori ɓe bakori wo, ɗon heɓay doole. Ɗum ɗon naturellement ko non wayi, ko non Alla tagiri yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen ɓe teddinay, ɓe hulay lanɗo on e marɗo on e tedduɗo on. Ɗum sikke alaa. Ɓayro Nelaaɗo ko neɗɗo, o waɗi on calcul ɗo. Haa o miiji jooni wi'ugol, "Awa haray onon ɗoo, haray on accay hakke, si tawii haray ɓeeɗa ari, onon haray on wontirana en ngoo senngo ɗoo." O miiji ɗum. On tumaati fa anzala Allahu ta'ala, Alla annduɗo piiji ɗin fow, hay ɗi waɗaali ɗin ko honno ɗi waɗiroyta, o cippin non o aaya ɗoo. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ولا تطرد الذين, wota raɗo ɓen dey, yad'una, ɓe no nodda, hiɓe rewa, rabbahum, jeyɗo ɓe, bil ghadati, bimbi, wal ashiyi, e kiikiiɗe, yuriduna wajhahu, ɓe faandi yeeso makko on, kanko tun ɓe faala. Wota raɗo ɓe dey. E haalanmi. Rawahu Muslim. On tumaati, Nelaaɗo terti fes, wi ɓe, hey, ɓe ko kamɓe atti mi nootaade, kamɓe atti sembinde. Min wonaa min ɓe woni rewde, ko Allah ɓe woni rewde. Ɓe ari ka an, yo mi janngin ɓe ko honno Allah rewirte. Mi accataa ɓee ɗo, mi accataa ko mi tammi kon sabu ko mi yaaɓi. Han? Si on faala aron tawtondiron e ɓee ɗo, no wonani on ko wonani julɓen kon fof. Si on añi, accee ɗon. Doole ɗen e cembe ɗen e polgal ngal fof ko e juuɗe Allah woni. Na e juuɗe mooɗon de. Hadis ɗimmo on ɗo, ko kanko watti 261. Wa an Abi Hubayrata A'iz ibn Amr al-Muzani, ittama e oɗo, wa huwa min ahli bay'ati Ridwan, oɗo ko e yimɓe bay'atu Ridwan ɓen ɓe jeeya. Ɗum ko wannooɓe bay'a on ka ley leggal, fii wonde si tawi ko heeferɓe ɓen wari Usman, haray ɓe wakkilike haa ɓe fof ɓe lanna. Ɓe ƴettondiri aadi, jogondiri juuɗe, ɓe inni awa. Usman neeɓoyi, no gasa heeferɓe ɓen wari mo Makka. Si tawi tawaama ko kamɓe wari mo, haray ko guerre. Ko guerre on haa ñande, imma foolen ɓe yottoɗen, ma lutten e mum en fop. Ɓe tawanooɓe ɗon nde ñande, yonay ɓe wuluure, ɓen ɗon fop ko na yimɓe aljanna. Oɗo mo tawano e maɓɓe, o wi, anna Aba Sufyana, wonde Abu Sufyan, ata ala Salmana wa Suhaybin wa Bilalin. O ari, o tawi hino Salman, hino Suhaybu Rumi, hino Bilalul Habashi. Fi nafarin, e dental. O ardi e jama. Faqalu, ɓe wi, yani ɓeɗo hiɓe wondi e jama. Ay ɓe yi Abu Sufyan. Faqalu, ɓe inni, ma akhadhat suyufullahi min aduwillahi ma akhadhaha. Ɓe wi, hey, kaafaaji Allah ɗen ƴettaali e ayɓe Allah ɗen, kaafaaji Allah ɗen ƴettaali e ayɓe Allah ɓen, ko ɗe haani ƴettugol kon fof. Ma akhadhaha, ƴettirde majje, yani, ma akhadhat suyufullahi min aduwillahi kulla alhaq, kulla huquqiha. Eno woodi heddiiɓe, wano o ɗo, no bandiru ɗo. Oɗo ko ayɓe Allah ɓen, kono kaafa kan hewtano ɓeɗo, kaafa Allah kan. Abu Jahali en, Umayya en, e kaari en, kaari en, Utba en. Kono jaka no lutti, mana no lutti ayɓe Allah ɓen, ɓe kaafa Allah kan taƴaali daaɗe muɗum. Fa qala Abu Bakr, Abu Bakr o maaki radiyallahu anhu, "Ataquluna hadha li shaykhi Qurayshin wa sayyidihim?" On wi'ay ɗum ɗo mawɗo Qurayshiyankoɓe ɓen, koho maɓɓe on, mawɗo gorol ngol, ɓurɗo teddude e maɓɓe on, ko on wi'oto ɗum? Ii. Fa ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu. O wi o ari ka Nelaaɗo Allah, o yeeti ɗum Nelaaɗo Allah, no gasa ko oɗo, Hubayra, o Abu Hubayra, Aid ibn Amrin. O ari o yeeti Nelaaɗo ko Abu Bakr e ɓeeɗa ko waddi ko. Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Ya Aba Bakri, la'allaka aghdabtahum." Abu Bakr, no gasa a tikkini ɓee ɗo. Ɗum ko ɓe miskinɓe ɗo. A wowli ɓe konngol mettungol, sabu ko ɓe wowli Abu Sufyana, ko ɓe inni kon, Abu Sufyana koye hannoɗe wareede, koye ayɓe Allah ɓen o jeeya. Taban, fi'lan, hari on tumati, koye ayɓe Allah ɓen o jeeya. No gasa a tikkini ɓe. La in kunta aghdabtahum, si tawi woni a tikkiniɓe, laqad aghdabta rabbaka, haray a tikkini jeyɗo ma on goy. Ɓe miskinɓe Allah ɗo, sa waɗi ha ɓe tikki, haray Allah tikkanima an kadi. Fa atahum Abu Bakr, ari ka maɓɓe, yiltiti ari ka maɓɓe kisan. Fa qala, o maaki, ya ikhwata, ko onon yo siɓɓe makko, he siɓɓe makko, aghdabtukum, mi tikkini on, ikhwata, abata, hein? Siɓɓe makko, mi tikkini on. Qalu, ɓe inni, la, o woye, yaghfirullahu laka, Allah yafoto ma, yo Allah yafo ma. Ya ukhayya, ko an yo siɗɗo wel an. Ma ya akhi, ko an yo siɗɗo an. Ko fanɗingol siɗɗo wel. Inna ukhayya, bunayya, ɓingel an. Hein? Ukhayya, siɗɗo wel an. Arabu ko noon fanɗinirta hunde. Heɓe fanɗinira hara na yawagol, sabu yurmede. Ya bunayya, ɓikkun an. Na wigol ko fufala fuhon ko. Ko yurmingol. Siɗɗo an. Rawahu Muslim, ko filli o ko Imam Muslim. O wi ɗo, o firi, o wi qawluhu ma akhadaha, ay ma akhadha suyufullahi min aduwillahi ma akhadaha, ay lam tastawfi haqqaha minhu. Ay kaafaji Allah ɗen, ɗe hendaki haqqe majje on fow e o gaño Allah. Ɓay oɗo no lutti. Wa qawluhu ya ukhayya, o wi ruwiya bi fathil hamzati wa kasril kha'i wa takhfifil ya'i. Fillorama uddutugol hamza waɗa mo ya a, e kasru ra, khi, ya on hara o sattinaka, wona ya akhi, ya akhi, ya on hara wona poɗirɗo. Oy wa ruwiya bi dammil hamzati wa fathil kha'i wa tashdidil ya'i. Fillorama kadi turugol hamza on wiya ya u, waɗa ha on, poccal dow u kha, ya on sattina mo ukhayya. Ɗiɗi noon fillama ya akhi, fillama ya ukhayya. En wowli wonde haray mana on ko gooto. O adi sakkiti, mo sakkiti jannguɗo hannde, kanko watti 262. O wi wa an Sahal ibn Sa'adin radiyallahu anhu, ittama e Sahal ibn Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, min Bani Sa'ida. Qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, ana min, wa kafilul yatimi, e fawtiɗo al yatima on, fil jannati, ka aljanna, hakada, ko ni men wayni. O waɗi ni, o eɓɓidiri, o wi ɗo, wa ashara bis sababati, o sappori, o eɓɓiri sappordu ndun, wal wusta, e hakkunderu ndun, wa farraja baynahuma, o yolɗini hakkunde majji, o acci zuur, jolkun hakkunde majji, o hiɓɓindiral ɗi ni, o kolindiri ɗi, o waɗi ni gokkun hakkunde majji. O wi min e fawtiɗo al yatima ka aljanna ko ni, yani ko menen heedodi jambu ila jambu. Ha? Ɓe hen ko jaar bayt bayt. Ko, men kawtal ittuduɓe borno. Ko menen wondota ni ka aljanna. Fa, o wi ɗo, rawahul Bukhari, o wi wa kafilul yatim, ko woni kafilul yatim, al qaimu bi umurihi, ko daraniɗo piiji makko ɗin. Ko fawtiɗo piiji makko ɗin. Kafil, kafala, ko fawtagol, wa kaffalaha Zakariya, Zakariya fawti Maryam. Kafil, ko fawtiɗo, ko daraniɗo goɗɗo piiji ɗin fuu. Inna noon on ɗo joni mi ƴetti fi makko on. Fawtagol al yatimajo on, fawtagol mo ñamete on, e ko o yarata kon, ka o waloto ɗon, ko o ɓornoto kon, ko o ñawdorta kon, fereji jande makko nden, ko tawata gurdam gassa e mum, ɓawo mum kon fof, on tigi ƴetta ɗum ɗon inna ɗo, ɗum ɗo min mi fawtike ɗum ɗo. Ɗen andi no woodi ONG ji joni ka julɓe, ONG ji Tawa ko fii alyatiimaaɓe tun, orphelin, hara yimɓe mahani ɓe ka ɓe wona, ɓe mooɓa ɓe nokku gootum, ɓe waɗana ɓe ɗon lekkol ka ɓe jannga ɗon, ɓe adda jannginooɓe, defooɓe no woodi, wuppooɓe no woodi, ne'ooɓe fof no woodi. Jooni woɓɓe no iwde e gaɗa maaje. Iwa fi jaziratul Arab. Ka ile Arabe ɓen ton, Moyen-Orient to, iwa ton ara haa hewta ka men ɗo, ƴetta ɗo ɓiɗɗo neene gooto ma. Neene gooto ma on maayino. Ƴetta on ɗon ɓiɗɗo ne'a, tawa an a wakkilaaki ne'ugol on ɗon ɓiɗɗo neene gooto ma, ma ɓiɗɗo baaba gooto ma, ma ɓiɗɗo bappa ma, ma ɓiɗɗo kaawu ma, ma ɓiɗɗo jaaja ma. Subhanallah. Enen ɓaleejo hiɗen jaasi haa feƴƴiti, si wonaa ɓe Allah yurmaa ɓe. Ɓen julaaɓe meɗen marɓe mbuuɗi ɗo no waawunoo si ɓe yuɓɓindirino piiji ɗin. Ko ɓee to wonno e arde waɗa kon, kamɓe ɓe wawno waɗde ɗum. Ɓutta goɗɗo iwɗo, iwa ɗo haa Arabie Saoudite, iwa ɗo haa Kuwait, iwa ɗo haa Arabie Unie, iwa ɗo haa Qatar. Ara ƴetta moƴƴere wonde takko koyɗe ma nden. Ko anngal calcul. No waawno, waa ko ɓe ɗiɗo maa ko gooto tun, o maha ɗo jooni suudu. O anni o ndu suudu ɗo, ndu ɗo ko ne'irdu alyatiima. Enen yo ƴettu ko hawri, ƴettu jooni yimɓe 10, 15. No woodi ɗo ɓe tawata e julaaɓe meɗen, so ɓe fii fawtagol ɗo yimɓe 15. Dérangeataa ɓe hay fus e activité maɓɓe on. Fayda ɓe anndataa ɓe ƴettii goɗɗum. Inne gasa ɓe ƴettu ka zakkaaji. Ɓe maha nder suudu ka ɓe wona, ɓe fawtanoo ɓe lekkol on, ɓe yoɓana ɓe ka lekkol, ɓe ñawnda, ɓe ñammina, haa ɓen ɗon, ɓe, si hewtuɗo kelle fuyeewo, on ɗon sorto, potto. Ɓe ƴetti kadi gooto ɓe adda. Jooni noon tigi ƴetti, wiyen ko 15, o wi ko ɓen ɗo mari feere mum. Gasi, yo ƴettu ɓen ɗon e ɓen 15 ɓen, tuma goɗɗo e maɓɓe kañum yalti wo, ƴetta kadi gooto adda watta ɗon. Ko moƴƴere molnaande, ko wona e woodi ɗi hadisaaji ɗo. Ɗum wona tinde taali ni, ɗum aroyay. Wallahi, a wonoygol wonda e Nelaaɗo, ka VIP pellet kan Nelaaɗo on ta ka aljanna ɗon, ko ka ɓuri moƴƴude ɗon. Tawi Nelaaɗo maaki an e makko ko onon wondoyta ka aljanna, wano ni bakkondiroyo. Ta accu ɗum ɗon laawol ma, Allah okkorii ma. Miijo an kadi, anndu to an kadi no waawno wonde hara ko an maayi, accuɗaa ɓikkoy koy hara accanaali ɓe hay fus ko ɓe wuura. Lutti si neene maɓɓe peɗanike ɓe, maa si goɗɗo julɗo yurminii ɓe. No waawno hara ko an. Ko yani e hoore siɗɗo ma ko no waawno yande e hoore ma. A anndaa kadi e nder geyngol ma ngol, ɓiɓɓe ma, ma taaniraaɓe maɗa, si ɗum waɗoyta, heɓoyta jogiiɓe sifa, e ɓe alhaali mum wa'oyi noon. Ñawlu Allah. Ñawlu Allah ka ɓe miskinɓe, ɓe alyatiimaaɓe, waɗanaama ko moƴƴi, kanko o yoɓay. Allah wallahi wonaa o luttiroowo ñamaande. Haray si ɓe organise ɗo kay, ɓe wonoo waɗde ɗum. Ɓe heɗa ko ɓe faalaa kon, ɓe to ko faalaa kon, ɓe wonɓe arde mahana en juulirɗe ka meɗen. Mahana en centre ji ka Qur'aana hunje. Mahana en école ji. Fawtanoo en alyatiima. Fawto kadi karamokooɓe woɓɓe goo tawa ko ɓen ɗon karamokooɓe ko enen woni e jannginde. Tawa kamɓe fawtiiɓe to, ɓen ko ɓe faalaa ko honɗum? Ko aljanna. Enen ko honɗum hay ɗaɓɓen on aljanna? Pellet, miɗo anndi, miɗo felliti, no woodi wonɓe e waɗde ɗum ton, tawa moyen maɓɓe on hewtaa moyen ji woɓɓe goo, yimɓe meɗen wonɓe gaa. Pellet, hein? Ɓe no janngitano goɗɗo, mi lanndi mo so o darni suudu, o inni ko tuma o darni juulirde o so o darna suudu. Enen ko hombo watta ɗum? Tawa o darnaali taw suudu. Inna ko juulirde a darnude noon si darna hoore ma suudu. No foti ɗo darnuɓe cuuɗi, darniti, darni, darniti, tawa waɗaali juulirde. Bana ƴettaali terrain hun, okki inni hakkunde ɗo terrain hun, haray no watta soke julɓe so tawi ɓe faalama darnude juulirde ma markas ma goɗɗum goo ɓe waɗa ɗum. Wakkilo, aljanna on wela heɓde, ko ɓe on tigi wakkilo. Ko ɓe ittata, itta ko welata ki wonki ma. Ko welata wonki ma ki. Be itta ɗum ɗon jonna Allah, no on tumati Allah, o ƴetta aljanna mo jonne. Ko coggude. Inna Allaha ashtara minal mu'minina Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah yeeyu aljanna o. Ko ɓe on tigi wakkilo, o ɓeytay ko naatama golle men ɗen tun heɓay coggu aljanna. Kono noon ko ɓe fuɗɗoɗen. En torki Allah, yo Allah okkore en aljanna. Allah okkore en ɓerɗe suusuɗe waɗugol ko moƴƴi, o jaɓanay ko onon e waɗde ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haray neɗɗo gooto, yani biro makko, ƴetta arana ɗon ɓe jiidi ɗon ɓiɓɓe seeɗa, ɓe serte ɓen mawɓe ɗon, ɓe ƴetta ɗon, ɓe ƴetta kay nokku goo. Na? Ko sonnaaɓe ƴettano nokku goo. Jooni ko jiidi ɗon. Ɓe serte ɓen ɗon, ɓe ƴetta nokku goo. Ɓe jiidani ɓen ɗon noon si ɓe serte maɓɓe. Ɓe ƴetta, ɓe jiidani ɓe ƴetta, ɓe ƴetta nokku goo. Jooni noon ɓe kadi ƴettano aran ɗum ɗon. Allah waɗi barke ɓiɓɓe ɓe. Jooni noon ɓa ɓe jiidi gooto. Omo ɓeeɗa noon inni artire neene mum. Ko baabe mum. Donc, ɓe guru guru ni ɗon haa woɓɓe yetti ɓe ni haa so ittitaama artiri juro mum. Hara on heɓi dewgal ngal. Hara on bonni dewgal. Ɓe inni kono yewtu men ɗum, menen ka nena men woni ɗon. Ƴettaade alaa ɗum ɗo. Ɓe woni ɗum. Jooni faala ɓe artu. Ɓe yettaade hara Islam yamiraɓe, kono ɓe yetti haa ɓe artu nena maɓɓe. Ko baaba maɓɓe. Haray ɓe lanndi ɗon no haray heɓi dewgal kala ko fannu. Ganndal arnal ngal ko ngal ɗon. Ɗiɗa ɓanngal, wonno ko wilaasiji ni hiɓe okkitira toon, wonno kadi julɓe ɓen. Ɓenna, waɗa ko watte ko, ko ɓenna, o yaha tukkugol on dewgal ngal ka mum. Jooni noon, woɓɓe no welsinda ɗon tukkugol dewgal ngal. Haa okku, haa kamɓe jombindirɓe ɓen. Ɓe yiida. Ɓe yiida. Haray ko jogi ɗon kadi bakkaatu. Haray ko ɗum. Day. Ɓeɗo lanndi, wano jooni sonnaajo o njombe ka gorko o jiidano on ɗon, kono ɓe haɓa tun ɓe seeda. Sonnaajo on iwa ka on ɗon, gorko go njomboya mo. Jiidano on ɗon jooni wano ɓiɗɗo gooto. Yo noon ɓe ɓiɓɓe ɓe o heɓanno o gorko arano, ɓe heɓa moyen, heɓa jawdi, awa, ɓe heɓa yaajeende. Ɓe wiya jooni ɓe faala artirde yumma maɓɓe ka ben maɓɓe. Ani ɓiɗɗo no yiɗi, hara si tawi yumma mum e ben mum no wuuri, hara ko kamɓe wondi. Ɓiɗɗo yiɗa yiide yumma muɗum, tawa ben makko no wuuri, o yiya yumma makko no wuppana gorko goɗɗo goo, no yiya naata ka gorko goɗɗo goo. Neɗɗo heɓay ɗum tun. Ko ɗum waɗi mo jiidike, so ƴetti sonnaajo, sonnaajo jiidanike mo, yo watta hila moƴƴi. Hay so waɗi mo ko metti, yo muññu ko gasa muññaade kon fof. Si nan o defa ɓiɓɓe makko ɓen heɓugol sunu, tawa wata ittude. On tigi yiya yumma mum ka beeraawo goɗɗo. Tawa ben makko no jooɗi ɗo, no satti. Jooni noon, ɓee ɗo ɓe haɓɓitooɓe, ittoyay yumma maɓɓe e juuɗe o gorko to, ɓe arta ka ben maɓɓe. Kono o to kadi no jogiti haa satti. Ko woni wo moyen alaa, wo yumma maɓɓe. Ɓay jooni kamɓe ɓe hettike. Sago maɓɓe, yumma maɓɓe kadi ko yo nden hettaare yo juuro yumma maɓɓe. Kono hara ɓe hiɓe, yumma maɓɓe no wondi e ben maɓɓe. No laba haa no foti. Day yumma on tigi e ben on tigi no wondi. Allah addi moyen. Ko adduɗa o ko yo ɓe sendu ɗon, ɓe nafuda. Wallahi ɗum ko neema, ko yettude Allah haray. Ɓe faala waɗde ɗum, ko ɓe inni ɓe, yumma mon no e dewgal. So wi on wippita yumma mum, sorton e juuɗe moodi maɓɓe. Artiron ka ben moɗon, hara on heli dewgal. Ɓe wi tigi tigi on men wakkilaaki muññagol ɗon, yumma amen hara artaali ka ben amen. So tawi goɗɗo no jogi moyen, piiji ɗin, si wonaa Allah sali, ko faala kon o waɗay. Ɓe yahi ɓe addo yumma maɓɓe. Ɓe wattidi e ben maɓɓe. Haray ɓe heli dewgal, mañak, ɓe heli ngal kam pat. Bal, ɓe bonnaali dewgal ngal, ngal helaali koy. Ko woni ɓe addoyi yumma maɓɓe e ben maɓɓe, ɓe waɗi zina. Yumma maɓɓe e ben maɓɓe no waɗde zina. No wayi so tawi hara ko debbo janano ɓe addanoyi ben maɓɓe. No wayi ɓe ɗaɓɓani jooni ben maɓɓe jiwo labaaɗo. En, baaba en débrouillé ɗon. Harmi. Ɗum ɗon wattaake few, no woni noon bus wonɓe waɗde ɗum. Beera on, o ndaara haa o accita haynaade. Ɓe artu ɓe na, "He, menen men na ɓiɓɓe, he, men nati yumma men ka ben amen." Ɓe lanoto ko e beera o. Jombuɗo mo ɗi mum o. Ɓe hakkitande maɓɓe ala. Ɓe arda e oto wi ɓe daro. Mo ɓe ƴetta ɗum ɗo kadi ko non jeyi, ɗum ɗo kadi. Ɓe mooɓa fof ɓe ƴetta ɓe nama. Beera ndaara ɗon haa accita haynaade yummira. La ilaha illallah. Ɗum wattaake. Au moins si tawi ɓe waɗay ɗum, yo ɓe ar ɓe jeeja beera o. Hara min faala on accitu yumma amen. Min natta yumma amen ka, min ƴamana yumma amen kadi, ben amen kadi fahin. Ɓe wonda nokku gootu, min dankoda ɓe ɗon. Taw si beera jaɓay, an min si beera jaɓi, o wi o acciti, yummira eddino, si edda o lanni, ɓe yaha kadi ɓe yiida e waliyu yumma maɓɓe o. Si tawi soro maɓɓe no wuuri ka yumma, ma kawraaɓe maɓɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe okkitira. Na no fof, si tawi ɓen no fof ala kamɓe ɓe waawi okkitirde yumma maɓɓe. Ɓe na ɓe woni wali yumma maɓɓe, ƴetti yumma maɓɓe, ɓe okki ben maɓɓe. No sella, ɓiɗɗo no wona waliyu yumma mum. On tuma ati ɓe waɗa teŋe, ɓe regila piiji ɗi fof dewgal ngal, ngal du'e. Sadaku waɗe, seede ɓe waɗa dewgal ngal du'e. Hare ɗo moƴƴi. Mbiɗo anndi gooto wonnoɗo e Angola, telen 2013, 2012, 13, sengo ɗon. Kanko kadi o heɓuno ɗi on problème. O yiyani o heɓi moyen moƴƴi Angola. O ari kon tawi, ani, ben makko accituno yumma makko tawi fewn ɗon alhaaliji ɗin no metti fii. Na wiide ko yumma makko boni, fayda kadi na ben makko añi yumma makko kon tawi sattene no woodi haa feƴƴiti on tumati. Ɗi fof, miɗo fawtani on. Ɓe waɗa inni, "A wara, a jaaraama, mi wakkilike."